ha régler problème to bangal assurance ko min bangal banque ko mum ɗon wiye bande jo ɗum wayi noon mi yiɗano arde ɗo taw ko nafar ko ɗum gaddana ɗum nafar ko ko assurance agricole oɓe jogori haalande mon ko tinnuɓe e sabilillah kettoɓe par ce que mi ƴiiru ko woɗɓe kutorto ɗum kalisaji milliard uji ne toppe ko wona taw enen ko ɗum keɓani de e min kala ko dañi mi renndani e funankoɓe mi yiɗa ɗum wayi noon jaami to maɓɓe mbimɓe onon ɗon ko waɗi assurance o wayni ɓe kollimi effectivement remoɓe wonko mbaɗi won étude assurance seeɗa kono awoɓe e surtout aynaɓe naatani hen e ɗum kadi wona hunde fewde ɓe kalami noon ko woni hen jaami ha paami ko woni ko hen min bellidi noon wadde oɗo kotani donc min ko kalami ko introduction tan mais ko ɓeeɗo fuɗɗon heɗade ma sow so haali ko haalata ko kala kono famani nanuɗo kala ko jiɗɗon kaale kala assurance mo jiɗɗon ko on waɗa he par ce que law mawɗo leydi ndi yiɗi ko wallude mon kan haali nden waɗatno fête national élevage kono président de la république meeɗa arde président fuɗɗi arde tan ko nde makki ari par ce que mi waɗino fête de l'élevage a jum avec Souleymane Ndéné mais président de la république ƴefta alhaali o waɗi ɗum te kadi omo yiɗi wadde ko way noon to banggal awo omo yiɗi wadde noon ko way noon to banggal ndema ɗon sifon nde no waɗatno gwana donc mbeɗa sikki o waɗi créé médiation o waɗi créé OCRTISF o waɗi créé CNAS o waɗi créé LBA woni ko ɗum ɗo woni banque o waɗi créé aussi centre de gestion mo ganduɗa kala kaɗa waɗa ɓe mbama woni heddi ko so tawi a joguima ngalluma sa renani ɗum kuutoɓa ɗum hen o jaadi haali ko gasɗi jaɗi ɗe fof jaadi wi neɗɗo saɗa waɗi assurance a ñamata ko Allah kuutorade ɗum sa waɗi assurance kono a ñagaki Allah wadde accident sa waɗi assurance ndema a ñagaki Allah so tawi toɓo ara bonno ɗum kono noon neɗɗo moftanto janggo donc assurance ko fewdande janggo ko Allah jeeyi en jeeya comme ko Allah jeeyi en jeeya ina moƴƴi noon ndenanen janggo so tawi ni a natti ɗo wonde a yiɗa sukama ngol en tumurankoɓe jiɗɗa ko kamɓe ɓe nemo ɗum fof ko assurance réglat ɗum jiɗɗen ko ustude ko wiyete ko préfet minen de min bonirama balle amen min jiɗi ko ustude gouverneur minen de min bonirama balle amen mbiye président yo wallu amen yo yaafo ɗum boyi wadde ɗo ko ɗum jiɗɗen ustude ustat ɗum noon ko so état waɗani ɗum yo taw assurance kañum waɗat ɗum mon paam deke sa bonirama assurance no wawi lamtade état comme ça état ko jogorno wadde ina tottuma waɗa ɗum e code waɗa ɗum e safaral ɓalli waɗa ɗum e gueɗe goɗɗe donc ɗum woni importance o donc vraiment ñaguimi moon ko yon tinnu naton e assurance mon ji hay soko baali joyi joguiɗa hay soko comme hectare goto joguiɗa hay soko 2 hectare aɗa wawi wadde assuré aɗa assuré hectare goto so boni aɗa yooɓe ko ganduɗa ko non seulement ma rokkuma continue liggey ma mais ma rokkuma kadi rende e yobde ñamale ma gonɗe bon actuellement kam banque o ɓe ñamlata banque LBA ɓe ñamlata tant que waɗani assuré donc ɗum ɗon maɓe kalon mon ɗiɗon assurance uji ko pour tan kamɓe ɓe ñamlima ɓe jiiɗa janggo hunde heftoma ɓe natta hebde kalis maɓɓe mais à côté de ça mondi wonko mbawɗon wadde assuré e dañal mon ɗum ɗo ko nayi mon ɗum ko baali mon ɗum ko beyi mon ɗum ɗo ko on mbaɗi récolte ɗum fof moɗo haala mon ɗum woni mbundi ko taki men ummade ko so wi mawɗo amanta mere ɗum ɗon ɗum noon so tawi noon on dañi probléme e compagnie wona on dañi probléme e assurance auto on dañi probléme e assurance vie on dañi probléme e assurance agricole ngal sala ko min haalda toon mi yaha ɗum ha Allah fewn ɗum donc Allah jarama on jarama ɗum tan jinomi haali